Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salam. Onde ni ke? Oran chelli kore. Ba soda. Janta. Bo hande kawral mengal. Hande alarbare le 21 novembre 2018. Hodo waddi kawral mengal hande. Fa kolle adna allo fu. Kolle Communauté international. Wiyama fulbe jadisi en. En jibbe holde adna allo fu. Wana fulbe fu woni jadisi en. A fami? Dum wadi so mbi min garon fa ngade mobiliser nangondire. Ande wana fulbe fu woni jadisi en. Yalla torraji gon do mendi, yalla iwa do mede. A fami? Hande eden les bases meden seware enen bibbe fulbe fa nangondire yalla pula ko na yara yaso. Mais en gadan o video seeda fa kolle yimbe prévu seeda parce que adna allo fu nani utti base fe goto yi base me abad fe goto yi bibbe fulbe base mede on bo do wadi fo jimmi ngaden video seeda yalla yimbe da anda o woni o woni o mi mi jeya aka mi wiye SECKOU Allah e boli fami bon o woni base me hande eden alarbare le 21 novembre 2018 en jibbe holde Communauté international wana fulbe fu mon jadisi en jibbe holde adna Allah fu wana fulbe fu mon jadisi wala dum jimmi do wori koro video lelle do halmaka ata neddo fu nan do halmaka so tawi fulbe walla wana baal amude sawru wana mo wawa bamude wana jogi do sawru eni joomu wana o ballo tan anda joomu ko libo fulbe wana walda e fulbe fumo walla e kongol ngol jottinda joni ngol anda joomu walda e fulbe neddo fumo faabaaki base men odo anda joomu walda e fulbe neddo fu joodido de yenni en fu hoorem yenni wana ene yenni neddo fu joodido de lakkiti en du fu hoorem lakkiti neddo fu biid Allah itte bariki ko Allah itte bariki kam enen ka bariki men juwata sa Allah je Moussa Diagayte Ba wiyama nyande bombu an wonnoto donc ada way wadde présenter c'est vrai Nous, Moussa Diagayte min jiya jarsa lam jarsa linda men wiya passé ko wodi ummaden warde do no leñol medon gol worde dila 2012 warde hande jankay walana enen la do bonni inde meden be wi en terroriste Allah andi wana terroriste ye ummi be fa ƴeewen hakke meden wori ko bonna dum wadden ummade meden fa waren banten dum ko wi'an be fulbe be tinno no be wawiri fu wana wondo ladde wana wondo wuro tinno be fulbe wara e kewal nangondire yalla jan e dejerna warta e leydi meden ni wana ummade meden wana habude fay e goto habata fay goto ummade meden yo rende leydi me rende leñol meden e sakirabe e jawdi meden e wana yettanare digama sambasu anne min bukar dikana ja lamdu an tombori anne Sula ne Adam Boli. Okay. Anne on beta Min Draman Siribe. Nyada. Sen Bankas. Anne Yusuf Hassan via Lam Niger. Okay. Anne Suleiman Bari min ja bombu Anne Ibrahima Diallo le jea douance. Anne Ismaila Dunia Ismail Salif Touri. Anne on nyada. ja lam bankas ginda ne suru wuro Ibrahima Boli Anne ja lam bankas ginda ne suru wuro Ibrahima Boli Anne Min lam Bankas Sula wuro. Lasan Boli. Anne on nyada. Je Wanjal. Na Wanjal on beta Ali wana ron chelli ka gasi ay gasi c'est bon video kasa ok pula ko wana onji video ay d'accord meden calmina on groupe ami on ful war notade ay assalamu alaikum wa rahmatullahi meden jawta ok merci beaucoup awa urde bella maha duna gasa awa urde mette kadi ha bada e jomam ko jogormi hebde bedan fada tino hokku min batane moje
ɗum non wona tan yoni min to goƴe a jogi fo hayde sutura no ala e dara hokkama hakkille hutora gurdam ma jara hamdoullahi sutorede jetti Allah so heede famdude ko barke seeɗa ala ñama hokka tawna nottinani somi caki wima tinno suuram andu yejjitande goram fadi turam ñaagi ɗonko sutura andu ko hema fo ko hoɗira ala hokkanima luɓira samuñi hande jango totira min ñaagi ɗonko sutura andu ko hema fo ko hoɗira ala hokkanima luɓira samuñi hande jango totira joman ko jogini heewi is so wide jal horoɓe gandu waɗi feele inside sa dañi dañani ɓatto allah ɓuuri jawdi wona nafoore samayi jango tawdi sutura wiyata jiya kam gollata ko hunde wiye mbiye kam hoɗe ñagade ko kanko wandi mande sutura surade koɗi koye teyre jiɗanda hoorema yiɗan ɗum bande a nanomi hooro jam wayre sutura yadata e dille wayi famde ɗum ko joom hagi ɗonko sutura ɗum ko hema hoɗira ala hokkanima luɓira samuñi hande jango totira min jagi ɗonko sutura ando ko hema fo ko hoɗira ala hokkanima luɓira